ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to beeli hele nder galle Abdourahmani Ka ko on waktu yoni ha to doɗele e nder galle Abdoulaye Bawol Sy ko on waktu yoni ha to juude jaaɓi e nder galle Oumar Sarr e ko taari ɗum kala ene jiya en gardidi kabruji men to leydi Sénégal hoorejo leydi ndi holliri ñalɗi kaldigal ɗi o inniri dialogue national ko fate banggue yurnitade sariya gendi leydi ndi jogori laatade ko nogas e jeetati nduɗo hen liru toon to sikkada mo jamñaƴe to leydi Mauritanie hoorejo leydi Gabon woni général Olongui Nguemane Tidja jamma hande o ɗo Nouakchott ɗo addatamo toon noon ko yidde yewtidde hoorejo leydi Mauritanie gardiɗo Union africaine ko fate banggue yowre nde leydi Gabon yowa guila tan kuddata hitande yawtunde ma en ketto kabruji men leydi Mauritanie taw koye jillu hoorejo leydi ndi faton to jamina lamorgo leydi Tchad e sawtowola musidɗo men Alhassana Oumar Mbotia to leydi Mali wonande diɗɗal landaji lundo maɗigol hedde 30 parti ɓe erima ñalawma hanki o mowodiral manggal no feewi ɗum noon jogori laatade ko ñande jeeɗiɗi lewru fandu gam wullitade ko fate banggue kuppiraji courant ene keewe nder leydi ndi ko noon kadi guura leydi ndi ne seeri no feewi to leydi Guinée Conakry laamu leydi ndi itti agrément kewɗi wonande jayideli média leydi ndi hewɓe hen noon kolliti hen metti men mawɗe no feewi wonande laamu ngu yiiɗa koɓe kalata ko ɗon ɗo laamu ngu holliti wonande kayɓe ɗoftaki sariya leydi ndi luural manggal hande o ne tawi hakkude Benin e Niger keerol leydi mabɓe uddi ha tiiɗi ha tenti noon laaɗi ndiyam jahannoɗon hewɓe kay juukima o saaha gonaɗo to leydi Tchad Mahamad Idrissa Déby ituno hande o suuti junggo muɗum o wondi mawo jogoro leydi ndi jaame kisala kabruji men manaw en ha to Guinée Bissau Côte d'Ivoire ma en jaha to Libéria RDC Congo Gabon ha to joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo Alassane Wasa Gange to triyime ko ɓiyuma duttiɗo Adama Wasa Gange to Paris ko ɓiyuma duttiɗo Abdoulaye Diobela Gange to triyime Diary Diobela Gange to triyime Lamuso to Paris jettinɗo hen kayitol ngol Hawa So to Paris jettinɗo hen kayitol ngol ɓe ndendi kamɓe kala aɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala aɓe ngullo dendagal Mauritanie naɓe Sénégal naɓe Mali naɓe ha tenti noon triyimme naɓe e kottari triyimme kala jaltugola aduna jinnaɗo mabɓe hen banggue mam mabɓe hen banggue biyetenoɗo Wasa Gange yalti aduna ko ɗon ɗo triyimme Mauritanie ɗo ko ɗon wira jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardogola ceerno Habou Diallo nelde duwaw dendagal ɓesgumo ko kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo kanko ya dendagal mayɓe julɓe kala yettinɗo hen ɓattake o ko laamu soho kame banum debbo biyeteɗo Hawa So taweteɓe to Paris lamorgo leydi France docteur Djiby Sow wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djiby Sow en andina dendagal bandiraɓe kala hande o omo tawi to cuuɗi men Goudiri sa ari ha to Goudiri a ƴetti lawol faade Tambacounda sa ari ha to pont o woni ɗo hen banggue manano étage baɗɗo karo bulo ko ɗon docteur Djiby Sow tawete docteur Djiby Sow ko wittiyanke cafrowo yoga ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis nem hémorroïde diabète tension ɗojjo duumigo koyɗe musoje keeceji musoje prostate nonne kadi yoga ñabbuji goɗɗi kala docteur Djiby Sow holliti neɗɗo cimmiɗo huuɗo bonko ko hanate ƴiƴam mum mo seyɗani memi kala mum sa jokkodire docteur Djiby Sow ma wi alhamdulillah sa yiɗi hebde docteur Djiby Sow grand guérisseur international docteur Kidira
jokkondirta koye tongode makko mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 tongode makko leydi Mali ene waɗi WhatsApp mbatta ko 00 223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe docteur Djiby Sow wittiyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen e dow moɗon ɗo Goudiry. Kawis mawɗo ekkiɗo hen nalliki mbiyaki gorelte ko haako moƴƴo iwruko to Koredinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawniɗi no feewi yogay docteur e mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon a neɗɗo tuƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yogay ñabbuji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorelte ma yiito hoore muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwruko to Koredinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati gorelte jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte ma janggan hoorema kala moma so tawi noon ko tongode gorelte gonɗa koto Italie jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko +39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré +34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori jokkodirta koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gaïda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara tan woni e muɗuma ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari gollowo golle mantiniɗe e nder rendo ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji jabanaɗo kuɗol guittowo humre gila to dewle e ɗannugal kayitaji ha e golle kala ceerno Ahmadou Tidiane Diallo bittuɗo leɗɗe hayɓen kollaɓi cafrowo yogay ñabbuji cuuretoɗi e nder ɓalli kono kadi cafrowo fibron kono ne kadi debbo donkuɗo ɓesnude caɗele gorago emo seyɗani memi kala ceerno Ahmadou Tidiane Diallo holto tawete hande o wo tawete koto Paris laamorgo leydi France sa yiɗi jokkodirde laaɓaɗo kuɗol kumpitiɗo lasrari yanke kumpitiɗo listihara jokkodire e tongode makko sa yiɗi jokkodirde e tongode ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ko tongode makko leydi France ene waɗi WhatsApp musidɗo makko giɗo makko ene tawe to Dakar laamorgo leydi Sénégal ene wiye ceerno Abdoulahi Diallo sa jokkodire on mbatta ko 00 221 77 714 94 15
musidɗo makko giɗo makko ceerno ahmadou dia jiyadato leeraɓe taweteɗo toon to dagana ha to rosso base on noon sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 musidɗo makko miñi ko giɗo makko ene tawe to noksoɗa lamorgo leydi Mauritanie woni ceerno Siré Diallo sa jokkodire makko kanko ceerno Ahmad Tidiane Diallo gorko mel gawri jinneji mawrokke tongode ona musidɓe tedduɓe laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari e dow moɗona kettode kaburuji mon e ɗemgal pula Afrique Asie Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande nogase tati duƴala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital men e ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Batu jagorɗe hanki gouvernement mo leydi Sénégal arti e yurnitade ko fate ceergol to bange internet e nder gendindi leydi Sénégal hoore jagoɗe ndi holliti ngal kaldigal dañino waɗede kanko Bassirou Diomaye Diakhar Faye hoorejo leydi ndi ɗum ko caggal nde o joɗiɗi e directeur général mo Sonatel directeur général mo Sonatel ɓe mbawi yewtide en toɓɓe jaaƴi no feewi taw kadi nder ɗeɗon toɓɓe ɓe mbawi famodirde hen ko fati e bangue wonande ustugol taw kadi ko on mbiɗeɗe Cheikhou Darame on directeur général mo Sonatel ustugol ko fate connexion internet e nder ngendi leydi Sénégal ɗum fuɗɗoto ko ñande goo lewru fandu so jomiraɗo haaji ɗum koye ñalawma taw ko ƴewdade ko fate 5G moƴƴinde ko fate banggue connexion e nder gendiri leydi Sénégal F4C ngam oɗo saaha fayodinde ngal faydegal wallide ɓiɓe gendiri ha mbawa kay yitade hen koye mumena kanko hoorejo leydi ndi Sénégal batu jagorɗe hanki kanko Bassirou Faye wa arti e yañade ko fati e banggue sifa gaynaka leydi Sénégal ha tenti kadi yurnitade kene moƴƴinan nden kay kisal taw koye guyika jawdi ndi beele jawdi ndi ne wonay kisal jomin jawdi ndi gonay kisal kono ɗo saaha maɓe ƴettu peeje mawɗe ngam haɓade kala ko fati guyka ɗen daabeje guilay nayya hay ko fatiti hen kala kono kadi oɗo saaɓe kimmirani ko fati banggue guura ɗen daabeje taw kadi ɗan guura taw kadi on guura wonata guura walla ni wonande coggu muɗum wonata hunde serde no feewi kono kadi lappi gaynaka kala ma darne kono kadi haɓade cumuli laddeli beele kadi jawdi ndi wawa wurde hen taw koye gurdama moƴƴam no feewi réforme koɓe mbiyata réforme de la justice ɗum noon koko wino e nder kunogola Roma jarribo ko fati banggue sumgoji jawtuɗi hen o kanko Bassirou Diomaye Faye hollitino so tawi wottoɗɗama e gardidi lefol laamu ko adi kala mawo yurnito sariya leydi ndi to banggue wonande pénal leydi ndi ko ɗum jeeyi sababu noon o holliti hande o subaka nogase jeetati lewru mai dialogue national ɗum koto sikkada toon to jamñaje ma lulde mum waɗi toon taw ko ñalde golle disodiral hakkude ɓen tambiɓe oɗon fannu to banggue justice leydi ndi ha sariya leydi ndi ɓuura wonde e dow lawol beele kadi ko fate banggue wonande citoyen ɓiɓɓe leydi ndi kamɓe wonande tambiɓe dosɗo leydi ndi kala beele kadi wona e hoolare mawde no fewi ɗon ɗo leydi ndi nettode hoolare hakkude ñawoɓe e ñawateɓe e kala saaha yiyoɓe moni kala ne jogui hen yiyande ɗen gueɗe kala wawa waɗede kaldigal timmugal no fewi beele ɗen gueɗe mbawa rewnede lawola jillu sarɗiyankoɓe ɓe leydi Arabie Saoudite e nder leydi ndi Sénégal Amadou Mame Diop kam woni président assemblée nationale mo leydi Sénégal ne wonde Yacine Fall jagorɗo affaire étrangère mo leydi Sénégal ɓe mbawi jaɓɓadeɓe ɗum noon koye lulde hakkude wonande ɗiɗo hen cuuɗi sarɗiyeji ɗi leyɗele ɗiɗɗe leydi Arabie Saoudite kami leydi Sénégal ngam huccande golle e nanodiral e wostodirde yoga e miijoji ɗum woni lulde mabɓe nde ɓe luli taw kadi koye sifa fandare ɗeɗon golle keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal jonde tijjenode ñalawma janggo no gase nayyi lewru mai ɗum ko hakkude
jagorɗo tambiɗo ko fati banggue télécommunication mo leydi Sénégal hakkude mum e médiaji leydi ndi nden jonde noon jogono latade koto maison de la presse mo Boubacara Touré CAP holliti ɗum kono kadi nden jonde dirtinaka kono happu muɗum suwa taw a andede Sindia maire de Sindia biɗeɗe ceerno Diagne waali jamma mum gadi to kaso jeeyi sababu noon ko tribunal Mbour ɗum noon ko wiyedemo kay wo dirtini leyɗele kewɗe taw kadi koye wadde ɗum e sifa mo rewani lawol hawo alɗi hen ngaalu mawɗo no fewi go piccal jeeɗiɗi milliard ɗum jeeyi sababu noon hande omo tawi juuɗe gila a 2022 wonande kay ɗen gueɗe jaltinaɗe ɓakka e dow hoore makko nanggal Bah Diakhaté ne wondi kadi e imam Cheikh Tidiane Ndaw ɓeɗe hen ɗiɗo kala nangaɓe taw koko fati e banggue haalande nde mbaɗi ko fati e Ousmane Sonko hoore jagorɗo leydi Sénégal ɗum noon fati koye happudemo ko fati e gorkati debati ko waɗa ɗum ko noon APR hoore mum moɓodiri gam erade yoɓe ɗaccite walla ni kanko Bah Diakhaté yo accite ko ɓuuri yawde e yaccade gon erago accitgol noon alda kala komo rewre ɗum noon ko wonde kala ɓe kolliti ɓe jattirta hen caggal fandare mabɓe konde on accete ko ɓuuri yawde e yaccade gartiren koye mayde oɗo hen suka biyetenoɗo Aline Kali noon ko suka professeur jangguinoɗo école Kër Modou Ndiaye ene tawi diwal mo Thiès kanko noon ɗum wanno ko sanga 18 h heccianke o wo iwno koye lawol Tivaouane woni tan Kër Modou Ndiaye hakkude mum e Diassapa ko ɗon noon ɓen waɗoɓe yanoɓe taƴoɓe jani e makko e nder on sifa noon jooɓi fittandu makko jeeyi sababu noon hande yogay diɗɗal jangguinoɓe kamene wondi kadi e syndicat ji mumen kolliti metti mumen ñalawma hande ono feewi ko wona ɗum kono G7 ko dental jangguinoɓe leydi Sénégal ɓe kolliti aljuma janggo kamɓene koɓe natanoɓe sitin mawɗo no feewi to Thiès gam wullitade ɗeɗo henna gueɗe nde nattata ha laaɓa hebanade julde taske nder genni ndi leydi Sénégal jagorɗo gaynaka kamen ndema leydi ndi wonima Mbouba Diagne Mambal Diagne waɗino jillu mum to leydi Mauritanie jillu makko to leydi Mali o dañi joɗorade e jagorɗo gaynaka mo leydi Mali woni Yacouba Ba ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaƴƴe no fewi o yilloyima wonde gedduji walla kulaji kewɗi ko fati kay e jawɗi jogoɗi addede nder genni ndi leydi Sénégal nde tawno ko aada leydi Sénégal kala nde juule taske ɓatti ma yilloyo to Mauritanie ha toon to leydi Mali beele jawɗi gara ha keewa wasa ngakkude kadi wasa serde nder genni ndi leydi Sénégal suka lycéen innetenoɗo noon kay MF Touré taw kadi ganduɗa ko kam woni jooliɗo to plage mo Mermoz ɗon ɗo yaduno e sehila makko caggal nde ɓe jalti école gam ɓuɓɓinoyde ɓalli mabɓe kanko noon ko ɗon o yooli ene wona joni jonte ɗiɗi tan to plage mo Malibu ha fema to Gaddayi kame yimɓola ken tolno e sukaɓe joyo mbasi hen pittali men gam teskere ɗo saaha nguleki ene fuɗɗi nadde seeɗa no fotiri kala to Louga to ne kadi ko gendarmerie goto wasi fittale nder accident goto on noon inde makko ko DK taw kadi ko DK on accident noon waɗi koto Puttu waɗi mbiyen koto Patou holliti ɗum noon ko Alhaji Modi Diallo wonande collègue makko mo gollodiranno ko gendarmerie mo cité mo Jakhaya to Kolda Madina Yero Fula taw ko wiyetengo Sinthianga Malafi Sinthiane Malafi ene sinnodiri e Thiamène tonne ko suka gorko biyetenoɗo Boubacara Balde kam fiya laaɓi hedde kiɗon laaɓi ɗum noon koye welnere jamma gamri ko waɗanno toon hare noon waɗi hen ko heno fiya oɗo sano gendarmerie koko uddi hen losko yañgo no fewi kono guila nden ha ɗo o suwa tawo wiyede teb kanko baɗɗo ngal ɗon baɗal kanko on suka noon o wawi wirede jeheten ka toon to wuuro teddungo Madina Gounass reftoji ko fati alqur'anil karima tedduɗo fade sukaɓe beele ɓe daña himme e hirjino manggo no fewi taw kadi ko jangde alqur'anil karim ma en ketto musidɗo men Ahmadou Sambalo to wuuro teddungo Madina Gounass. Assalamu aleykum wa rahmatullah.
Walaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdoulaye Sarr mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma. Sarr Abdoulaye Sarr serani kala e saaha ɗo e nder wuuro teddugo Madina Gounass refto Alqur'an Karim ina waɗa hono ceerno Abdourahmane Sow ko goto jangguinowo ɗon ɗe leggal men Nasrullahi o waɗi refto manggo refto yuɓɓo wongo fayida e yeeso jinnaɓe kala e yeeso ɓen sukaɓe janggoɓe kala e ɗeɗo balɗe jawtuɗe honki Abdourahmane Sow en jokkodira makko en jewtire makko o wi kanko duñima e wadde ɗum ɗo duñima wadde ngol refto ko beele ɓen sukaɓe o jangguinta ɓe ɓeydo softude ɓeydo hirjude e ɓeydo yidde jangguide kono kadi ɓen jinnaɓe o jangguinanta ɓiɓɓumen ɓen kadi mbawa kadi darade e dadade e andude sukaɓe ko jahata ene gatta ko de ndeke wonko janggi mbeke wonko gandi beele wonko poɗɗi famde beele kadi aduna kala wawa yiidum wawa kadi weltade ma no hannirta ni kono kadi Sar Abdoulaye Sarr kanko ci Abdourahmane Sow ɗon ɗo galle ceerno Amadou Djim Sow koye nder on galle o jangguinta ɓeɗo sukaɓe leggal ngal kono ko hoddiri kadi ɓen ɓe ganduɗa ko sukaɓe on ɓe beddaji ɓe janggani so gari tawtorama jii ɓeɗo sukaɓe ko deftoro ko guilay Alqur'an Karim ha e naftari ha e sharia kala kono kadi ɓe jii gijirama ɓe defta ɗum ɗo kamɓene kadi ma duñɓe yidde janggude kono kadi ɓen ɓe ngala ko jinnaɓe ɓe toppitake jangde sukaɓe men beele so jii ɓeɗo sukaɓe deftiri ni e aduna kala ari ene jiima mum ene daara ene beltini ɗumen kamɓe ko kamɓe jinnaɓe ɓe jogo coftal e yidde kamɓe sukaɓe heeɓa hon ɗiɗo ñalɗi hon ɗiɗo kadi ñalɗi baɗɗi fayde sanne ɓe toppiɗo jangde sukaɓe ha e jangde ɓe ganduɗa ceernajo ko jangguinta ko wadde bandiraɓe kala beltima kolli jangde en waɗi fayida jangde ala ko wawi wadde ha mbawa yobde on jangguina no ɓuskuma wadde bandiraɓe kala jogui hen weltare mawde no fewi Sar Abdoulaye Sarr ko musidɗo Amadou Sambolo rew Madina Gounass feere Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma. Amadou Sambolo Madina Gounass wuro teddungo e ñaguima yafuyene fewni waɗa hendu e kala saaha ma en ƴeewoy artoyde hen e dow sifa ndin mbadi Amadou Sambolo sen jeewi to wuro teddungo Madina Gounass en jejjitta musidɗo men guiɗo men wonande Amadou Ishaqa Kebe ceerno Ahmadou Ishaqa Kebe mo ganduɗa sawtul mum ne lumbotono e kala saaha e nder jayde men Weltare TV ɗon ɗo Ziguinchor ɗo joɗen galle makko sokhna Aminata e ha a toon to mbatto kala jeheten koto Guinée Bissau seppo ñande aset jawtuɗo henno bannoɗo toon to Boli Bissau Guinée yena ngam wullitade ceergol guura e nder leydi ndi jaydiyanke biiteɗo Armando Londa kam woni nangaɗo heena oɗo sa hollitama o wona karɗo celal no fewi dental jaydiyankoɓe windere ha e nder leydi Guinée kala erima nde o accite ko ɓuri yawde e yaccade sen giwi to Guinée koto leydi Mauritanie paɗena taw yin toon Alhassane Oumar Mbotia olongi ko général Nguema mo leydi Gabon oɗo henna mo gondena za wonande ko lewru août 2023 wonno ko 30 août ko nden o folli laamu wonande Ali Bongo o ndimba ko nden noon wonande Union africaine yowi leydi makko ndi oɗo saaha noon omo tawe to leydi Tchad ko hiri ko kala mawo yettoto Nouakchott lamrugo leydi Mauritanie ngam wobde mo ataya ƴakkude tew haalude mo e hoorejo leydi Mauritanie o ko fati banggue caɗele hakkude makko e Union africaine caggal kay hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani ko kañum woni gardiɗo Union africaine beele kadi o wawa yewtede o yiya jaam ma waɗɗon jillu makko balɗe ɗiɗi hande o e janggo o kala ɗon ɗo Ghazouani tawete toon to Jamena lamrugo leydi Tchad ko ɗon jabɓoɗen musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj ma artan mene oɗon fannu mi salminima. en calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawood TV ko noon ka calminirɗen on Amadou Sambolo toon to Madina Gounass wuro teddungo e Kodren Abouba toon to Gambie e dendagal hettotoɓe ɓe ɗum noon ene wayno kabaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o ko gardiɗo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani o yaaɓini toon to Jamena laaɓorgo leydi hono Tchad ɗum e ñalawma taw kadi ñaslare nogas ɗi lewru taw kadi ko duuƴal ujunnaji ɗiɗi e
nogas e nayi ngam tawtorede pilgol lefol Mahamadou Idrissa Déby e ñalawma taw kadi ko hande o filete toon de tawno wonde ko kanko caggal kay nde jinnaɗo makko rutti e joomum e walde kay nde yaano non o wawi kadi kono toɗɗede yo ardo toon so ko sabborgo fodde duuɓi tati am ardi sabbordu ndu ɗum noon e wayno woteji mabɓe ñande jeegom hono lewru duuƴal ujunnaje ɗiɗi nogas e nati nayi Allah waɗi o dañi hono polgu capanɗe jeegom e goho taw ko dande on noon taw kadi lawɗinama e kadi constitution meɓɓe wi wonde ko kanko dañi hono polgu e dow ɓen ƴamannoɓe ko nande kono ko nande solution masala hen ɓeɗo foof ko ƴamannoɓe hen jeeya ɗum noon ene wayno kanko toon o yaɓɓani ene wayno duusimo ha toon to aéroport international mo ummotun si ko gaddi toon jagoɗɗe Mouhamadou Woulo Bilali hono Masoud wondude e on taw kadi ko général taw kadi ko général ko taw ko kolaɗo kuuɓal to galle lamrugo to wondude kadi e disnotoɓe ɓen wonɓe toon to galle lamrugo to hani e terɗo gouvernement o e chef état major particulier to galle lamrugo to wonde hono adjointe kadi taw ko disnoteɗo to galle lamrugo to wondude e on taw ko gouverneur mo Nouakchott banggue hirnangue e on taw kadi ko vice présidente mo Nouakchott taw ko région mo Nouakchott o ko ɓen tigui duusimu ha to bowal laaɗe diwoje ummo toon si kanko gaddiɗo leydi o yaade seeɗa timmuɗo ene wayno o yaade hono Moukhtar Wuli Ndiaye ko jagorgal ko fati to gueɗe toon to cabinet makko to lamorgo galle lamorgo to Sidi Wul Cheikh Ahmed Aïcha ko ambassadeur mo leydi Mauritanie toon to Tchad wondude e Sidi Mohamed Wul Khaber ko toppitiɗo ko fate mission ngaji to galle lamorgo to Hussein Wul Naji ko on ko disnirteɗo to galle lamorgo to Aïssata Dawoud Diallo ko disnirteɗo to galle lamorgo to e El Hassan Wul Ahmed ko kañum woni directeur protocole ko ɓen tigui jaade e makko ene wayno ñande mobare no gasi goo lewru ndu gonɗe ɗo e nder leydi hono Mauritanie mawni ni ñalawma windar yankore ko rafi tawata ko jote noddeteɗo tawata ko tuberculose ɗo e nder leydi hono Mauritanie kolaɗo kuɓal noon jagorgal ko fati ono cellal ɗum noon o wi o holliti fodde ujunaje ɗiɗo e temedde nayo e capanɗe jeetato e ɗiɗo nelɗo e ɗo e nder leydi ndi ene gondi e on rafi taw kadi ko jofe ɗum noon ene wayno ɓe ñaguinima kadi ɓeɗo kadi nde Allah kadi rokkat ɗumen kadi e jaam e cellal jeslare nogas e ɗiɗi hono lewru hono duuƴal ujunaje ɗe nogas e tati ɗum de wawi hono bayyinede taw kadi ko toon to galle hono to galle hono gardiɗo hono jagoɗo toon ko pour arrêté taw kadi wawde kadi toɗɗade gardiɗo taw kadi ko conseil taw ko national ko fati hono ƴewgol e yuɓɓinde ɗin woteji ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi ɗo e nder leydi hono Mauritanie ɗum neɗɗo wayno article garwinigal kadi towguni kadi koye ɗin article aji tati e jeetati décret taw ko tonggode mum ko ujunaje ɗi sappo e tati temedere e capanɗe jeeɗiɗi e jeetati wonno ko jeegom lewru novembre ujunaje ɗiɗi e sappo e tati wawi kadi wonno toɗɗede wonde oɗo taw kadi ko commission bawɗo ƴewde juɓɓudi ɗin woteji ene wayno taw ɓe mbawi ko toɗɗade président hani e terɗe mum e ɗum noon taw ko ujunaje ɗiɗi e nogas nayyi ene wayno taw kadi ko président to ko Diyaba terɗe ɗe ko terɗe jeeɗiɗi El Kowri Abdel Mewla ɗiɗaɓo o ko Fatimatou Maham tataɓo o ko Isidbi Dayi nayaɓo o ko Da El Mokhtar joyaɓo o ko Gayda Alioune jeegoɓijo o ko Ahmed Mohameden Safi jeeɗiɓe o ko Salimata Adama Sy ene wayno ko ɓeeɗo toɗɗa yo gon ardiɓe kay toppitiɓe kay riwidade woteji ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi ene wayno de cour constitutionnel mo leydi kono Mauritanie toɗɗima ene wayno ɓeɗo taw ko joƴƴinoɓe ɗereji mumen gam yidde kay jeeyede e ɓen artotoɓe kono leydi kono Mauritanie e woteji mbaɗoji guila nogas e jeenayyi lewru juin ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum noon ene wayno jaltinama lawɗinama ɗum noon taw ko on kolaɗo kuuɓal conseil constitutionnel o wi
wonde ko ni ɓe cifori e tugnade kadi e adiɓe kay joƴƴine ɗereji mumen ɗum noon ko Mouhamed Wul Cheikh El Ghazouani gaddiɗo leydi hono Mauritanie o woni gadano ɗiɗaɓo o ko Mouhamed Lamine Wul taw kadi ko wul Murtaza El Wawi tataɓo o ko Hamadi Sidi El Mokhtar Mohamed Abdi nayaɓo o ene wayno ko Ousmane Antoine Soumaré joyaɓo o ko Mamadou Bocara Ba jeeguɓijo o ko El Id Mouhamaden Mbarek e jeeɗiɓijo o ko Biranta Abeji ko ni ɗum sifori ko ɓeɗo degui poɗodirta e woteji garoji nogas e jeenayyi lewru juin ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi Sar Abdoulaye Sar ko ɗum tunguɗen e kabaruji men ɗo e nder leydi Mauritanie e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Assane Oumar Bocugol commence anlogo gam weltare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbocco golle man jooɗi peewi sen giwi toon to leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali kuppiraji courant e nder Bamako e hoore muɗum oɗo saha hewɓe kolliti so jammari aɗanotako ha tenti noon ɓen ñawɓe e nayeɓe kala ɗo cewdiɗa nanata ko groupe aji électrogène enen dilla enen ndira hay danade a wawata so tawi courant kuppi tan ko gasoil lowete hen ko dirali ɓooli a sukkat noppi ma ganda e hoore maɗa ɓe kolliti noon ɗeɗa henna gueɗe ko gueɗe kanɗe ƴewtede no fewi ko gonga so tawi huɓɓa kadi ko warñede mawde woni toon kadi ngulekini heewi kuppiraji ɗi ne kewi jamma e ñalawma kono kadi so tawi kadi kuppi on saaha kadi ko gulali ɓooli ko ɗon noon wonande diɗɗal landaji londo ɓe erima moɓodiral manggal no fewi kene fota wonde 30 parti ɗum noon ko yiilade nokku moɓe jogori hawridde on nokku noon ko ɗon ɓe jiiɗi wadde seppo mabɓe mango no fewi ɗum ko ñalawma hanke o ɓe jaltini oɗon communiqué ɓe kolliti noon ko ñande jeeɗiɗi lewru fanduɗo henna ɗo ko nden ɓe jiiɗi wadde ngon erago waytade ɗiɗo henna kuppiraji courant jamma e ñalawma ko tampiniɓe kono kadi e guura ceerka e leydi ndi ɓe kolliti guila 2020 wonno koye août guila nden tan kanko ɗo henna colonel Assimi Goïta o ari e gardidi laamu leydi ndi haɗo hen ɗo gonɗen ko caɗele tan leydi ndi woni e taccude seftinde mon noon wonande laamu transition ɓe kaɗino ko fati e banggue kala moɓodire walla dille ko fati e banggue dawri yankoɓe beele ma laato walla ala ko fulɓe mbiyata ko tan ko woni yeeso daɗani a guite koninkoɓe leydi Mali ɓe faama ɓe kolliti ɓe mbaɗi fiyande ɗum noon ɓe darti koye jango fewjinogo e mabɓe wi état majeur général armé guendi leydi ndi ngal pelmdira waɗi ko ñande nogas e goho nduɗo henna lewru sanga 5 heures subaka niɓɓel subaka tan ɗum noon ko combattant en wiyeteɓe Katiba Masina jinno wadde maɓe gon jango to nokku biɗeɗo pivot ko toon noon kene fota wonde 50 yaadiɓe taw ko ɓen Masina yaatiɓe yaadiɓe wonande Katiba Masina ɓe kolliti ɓe teɓɓiti hen 50 fittandu e wiide koninkoɓe leydi ndi ɓe kolliti ɓe tetti ken wona sappo e tati moto fetilaji kewɗi 12,7 mm 01 pkm ɗum fala ko fetilaji woni koɓe tetti e nder ndeɗon fiyande woni ndeɓe gumminno taw kadi koye fiyande umminanode taw koye jango fewjinongo faade e mabɓe to leydi Guinée Conakry paadena wonande hanki o tribunal mo digsini wonande procureur ɓattiɗo on tribunal hanki ɗaɓɓiri président tribunal o wonande kay ko fate wargoji bannoɗi 28 septembre 2009 ɓen joofa ɓen peɗeli nde ñawete ñawore sattude no fewi ko wayno Moussa Dadis Camara nde taƴante duuɓi 50 kaso siftinde mona avocat ji civil ɗi ɗaɓɓirno ko kaddi gurdam kono procureur holliti ko duuɓi 50 Blaise Ngomo ene wonde Moussa Tigba o kamne wonde Abdoulaye Sarif Bari Abdoulaye Sarif Diaby jafoɗon ene wonde Marsal a Guyavo Gui kame Claude Pivi Dogɗo ene wonde Alpha Amadou onne kadi kañumne ko Dogɗo ɓeɗo hen kala ko ɗum woni ko procureur ɗaɓɓiri ko fati Tumba Diakité kame Ibrahima Camara Paul Mansa ɓeɗo hen o holliti duuɓi 15 e kaso hanki o jagorɗo tambiɗo télécommunication leydi ndi woni Fana Souma hanki o haaɗi ha FM haaɗi FM
espace fm non kadi espace fm suite fm juma tv kame juma fm do kala ko radioje teleji tawtede leydi guine kambe kala agirma mabbe hanki tettama boggi mabbe gittama ha laabi hay image goto feñata hena jayndiyankoɓe leydi lebbi jeegom jooɗiɓe ngala ɗo golli puɗɗima gollitade oɗo saha ɗum ɗo fama weddama ladde laamu ngu noon jeeyi sababu dallinori ko wonande kay ɗiɗo hen médiaji de ɓe ɗoftaki sariya leydi ndi kono kadi kamɓe jomen médiaji e syndicat mabɓe kolliti wona wasde ɓe ɗoftade ko laamu ngu yiɗa koɓe kalata ko ɗum laamu ngu yiɗa nan ɗum jeeyi sababu noon kamɓe laamu ngu ɓe kutori sembe kamɓe maɓe daro e moɓodiral haɓe mbawa kay jogade hen kuccam moƴƴam no feewi oɗo saaha koccaɗele mawɗe tawete hakkude Benin e Niger laabi boli less kala koko guddi ha teeɗi ha tenti noon lawol ndiyam laana iwannoɓe to Benin ene paye toon to Niger kamɓe kala joguinoɓe autoji ne jiiɗi yaade kala juukima woni hen duttitima toon to Benin woni hen e ɗamini juukade ɗon de kerol ɗo ngam ɗaminade ma kaldigal laato ɗum noon jeeyi sababu ko leydi Niger hoore jaggoɗo leydi mum ene joofi leydi Benin ene addi kay ɓen hebloɓe ɓen waɗoɓe janguji e nder leydi Niger kamɓe Niger noon ɓe kolliti ɗum wonata ko wona ɗum ko noon kanko hoorejo jagorɗo mo leydi Niger woni Ali Mohamed kanko Ali o holliti wonde opérateur économique en addoɓe conteneur uji toon to kaggulaɗe mo Cotonou kala hen kay jogui toon conteneur mum yo naw toon to Lomé wawa iwde toon ara to leydi Niger ko wona ɗum ko noon Niger ɗaɓɓiri Algérie nden kay kisal lawol lesa beele marchandise kewɗo wawa nadde ha yetto toon to ñame lamorgo leydi muɗum Patrice Talon mo leydi Benin o sa holliti kañumne heebi kaldigal no jaam artiri kala hakkude leydi ndi Benin kame leydi Niger wuro tawetego e région mo Tillabéri taw ko wuro wiyetego Jambala ene tawe 30 kilométre hakkude mum e Tillabéri pittali nogas jamuren kañumen guitta wolɓe joguitiɓe bandiji ko ɓen derguiti pittali mabɓe to Burkina Faso hoorejo leydi ndi woni capitaine Ibrahima Traoré holliti darni coopératif mawɗo no feewi ɗum ko hakkude militaire kamɓe paramilitaire woni koñinkoɓe leydi ndi beele mbawa yuɓɓinde golle ko fate banggue ndema ha tenti e gaynaka kamɓe cate goɗɗe beele kay ɓe daña boña timmuɗo mo ene wawa naftudeɓe kamɓe koñinkoɓe gendi leydi ndi ha tenti kadi jogo kuccam golle e haajuji mabɓe kala ngal catal noon jogori ummanade golle ko 2025 e wiide kanko mawɗo leydi Burkina Faso kanko mawɗo leydi Burkina Faso kanko holliti ɗum ɗon to Kenya William Ruto ngol woni goo gila duuɓi 15 wonande kay hoorejo leydi Afrique naajo tan ko joddade toon to galle lamorgo to tengurengo hakkude mum e hoorejo leydi ndi woni wonande Joe Biden wi noon ko porte parole galle lamorgo ngo woni Karina Jean Pierre on holliti ɗum noon koye jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi e dow sifa ndin mbaadi to leydi Tchad Mahamat Idrissa Déby itino hande o hucciti e ɓesguji ɓiɓɓe leydi ndi kala suuti jungo mum o wondi ma o jogoro leydi ndi Jame Kisal e tawtorede yoga e lamɓe ɓen tawtornoɓe ko fati e banggue wonande toɗɗitedemo ɗum ko ñande jeegom ndu lewru wonno ɗin sumgoji ɗi o fooli wonande hoore jaggoɗo leydi makko ɗacciɗɗo golle mum ñalawma hanke o to Côte d'Ivoire Jenayse Ari Konabe Jene jokki e nder leydi ndi waddima hommage ñalawma janggo ɗum koto galle lamorgo to Alassane Dramane Ouattara e jagorɗe mum kala ɗum ko caggal batu jagorɗe kanko on Ari Konabe Je gonnoɗo hoorejo leydi ɗimmo mo leydi Côte d'Ivoire jaltuɗo ɗuna go lewru août 2023 guila nden koye glace tan sooma ha oɗo saaha ñande go lewru juin jogori wirede toon to wuro makko to Côte d'Ivoire jagorɗo wonande public holliti oɗo saaha darde mum woni Ba Congo Cissé Ibrahima ko haɓade kala ñonkoto taweteɗo e Abidjan wo haaɗi jula balabel en yahoɓe ne jirlina marchandise ngoltotoɓe booli wonande pusuji gurwetaji e saretaji ɗiɗon ɗi joomen doole puuɗata ñande kala e yelotoɓe kala e dow booli ha tenti noon ko wayno boulevard uji
e wondi kadi e carrefour aji e avenue ji kala tawade hen koko satti fawete e dow muɗuma to Libéria wonande réfugié ji dognoɓe ne molti toon to Ghana oɗo saaha goni koye nawtede leydi mumen maɓe gon temedde jeeɗiɗo e capanɗe jeeɗiɗo réfugié ɓe ganduɗa taweteɓe e camp réfugié ji biyeteɗo a Burum ken wona 54 kilométre hakkude Accra lamorgo leydi Ghana ɓen taweteɓe toon guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e mahagol on ka Hacher Cetal Tambingal doga molto en hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeenayyi ha 2003 ken wona duuɓi capanɗe tati e nayyi ɓen moltinoɓe toon kala koko nawtete to leydi mumen leydi Gabon jillo général Brice Oligui Nguema ma yillo toon to leydi France ñande nogase jeetati duɗa hen naleru ndu gonɗen jillo makko to leydi France ma duuma nogase jeetati ha ɗiɗi juin toon to Paris lamorgo leydi France ma o yaadu noon e jagorɗe kewɗe no feewi jillu makko toon ngu ma o dañ joɗorede Emmanuel Macron toon to l'Élysée ma mbaw yewtide toɓɓe jaaƴen feewi ngol wonata goo makko ko laami leydi yilloyademo toon to Paris lamorgo leydi France toon joolam jaɓeri Arabie Saoudite holliti weltare mum mawde no feewi wonde woni e leyɗele Europe hande o keptinde leydi Israël walla mi leydi Palestine ko leydi hande keptinadi no feewi ɗum noon ko Espagne Norvège Irlande ɗum ko hanki o ɗin étaji eriɗi wonde leyɗele goɗɗe yo ñembu koɓe mbaɗi ko hittani ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeeɗiɗi kerol Jérusalem wonande leydi Palestine woni leydi jontudi heptinede kono kadi Netanyahu Benyamin Netanyahu holliti hen mettimu mawɗe no feewi holliti leydi Palestine ko leydi seɓɓitiɓe potani wallitede nden mbomata windere nde to leydi France audiovisuel public mo leydi France hande o radio ji e téléji kewɗi koko natani hofgo juuɗe e refine hen jeeya kame téléji goɗɗi kame radio ji goɗɗi kala ɗum noon walande laamu ko yidde kay addude sariya kesso on sariya janggo moɓe jogori nawde toon to suudu sarɗoyeji so tawi o ɓenni wo lawɗine 2025 Royaume-Uni hoore jaggaɗo leydi ndi woni Sunaka hanki wo holliti sungoji législatif fandare makko artide ɗuma ha 4 lewru juillet wonɗo tan e lebbi ɗiɗi ɗum noon jeeyi sababu ma wullita ɗum toon to suudu sarɗoyeji fonno latade ko 2025 janvier